أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تقل يبتدأ الله يجلد النبي صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ مولاي بال، فجزاك الله عنا خيرا. مثل من يمجور ما من يجي ما مدوا كدي يلتن ما من في يلتن ما من في ان ياجيم الله سبحانه وتعالى دو يرموتو جنة دو غوركو تشانكي دو الله سبحانه وتعالى يو سدوم يرمان يا النبي صلى الله عليه وسلم ونجاتك مكو ان انا بلتنا ما نوفي اجارا ما كدي اوبود هاجوما اتاما ان فوي تامبود بينو دا كو بياز نيالونو دا دوم نون يو الله سبحانه وتعالى فون ميزان ما يوم القيامة ابلتنا من في سنة ما شاء الله يا الله يبمو جري. السلام عليكم ورحمة الله. الحوار كنت السنة الصوفية مثال مني كلمة إنه مسنجن قالوا جنر مثال مني سيرنا من يو بن الله بينا صلى الله عليه وسلم إن كلمة كدي جوجي بن جبود فرندة إن جيران كدي هدي أنكو بن عبد الرب نبينا من هن وين وين نوكا برما بارك الله فينا وفيكم أن جارا من في مولاي برما مرسي مرسي بوكو مرسي بوكو ميشن أو سا سي تري تري بيان باسي كدي كو هيفيان كدي فاما مهن كدي كو هيفيان كدي جانغا مهن كوا konon kadi c'est une manière kadi de mieux se connaître kadi ɓurde andodirde quoi joni kam yimɓe ma gandodir no fewi ɗum kadi ne koye hikma kadi jeeya koy koye jokkereɗam kadi jeeya ceerno basum anne kadi a jarama no fewi vraiment ane kadi ɗiɗo question ngaji vraiment bien réfléchi bien cadré bien posé kadi oɗo hikma kadi donc ko noon tan yo Allah junnu quoi yo Allah junnu yimɓe yo Allah junnu eɗen ñaagui kam Allah kam vraiment dimanche kala garɗo kam Allah hokken kam dañde hay sinno ko goto men kam yewtude yimɓe beele yimɓe gandodira kadi wooda ko janga hen sa aussi c'est très très important quoi eyyi on calminama on juurama barakallahu fina fikum mullahi donc une fois de plus kadi a jarama ko noon tan yo Allah wallu quoi yo Allah nawru sunna yesso ko kalla ko kadi ko gonga tan hunde foof kadi ko muñal quoi kala kadi ko waɗira kadi deere haqqille hikma vraiment wawa tan ko yodde quoi eɗen poti kadi tinnodirde hakkude men no fewi no fewi no fewi ko heddi ko noon divergence uji ɗi wodat hen tan ɗum wodat wodat kono noon faut pas tan qu' on est jusqu'au certaines extrémités walla woto yimɓe jettudi quoi donc ɗum tan en basodira tan yimɓe mballotira et puis anni o ko goto quoi min mboɗa andi ko ɓerɗe ɗe kadi ko gurum donc noon tan donc de temps en temps il se peut qu'il y ait des divergences mais haydara ko wiyete ko tan la différence n'est qu'une richesse quoi ɗum fotani bonnir hakkude men donc qu'on se respecte et kadi qu'on fasse avancer la dawa quoi c'est très important et o yo Allah hokken hirde jaam yo Allah hokken hirde jaam bandiraɓe merci beaucoup. Assalamu alaikum wa rahmatullah alhiwar sunna wa sufi on calminama on juurama on yaganama nden ke kisal Allah no wonata min enen fo e ko taari en en duwonima kadi kala mo ganduɗa ina seŋe nde ɗo seŋode barkinde guila e ardiɓe ɓe ha e ɗoɓe golle ɓe ha e almuɓeɓe tan waɓen amen e ko nandi hen foof eɗen mbiya ɗum yo gonde nden ko Allah mullay musidɗam tedduɗo a salminama a weltanama e musidɗo meɗen kadi hono ceerno men Souleymane Bassoumi en beltima kadi no ɗo wiri golle ɗe e yuɓɓi machallah ko wiyete ko tan yo Allah rokku en nande famde e gollirde Allah kadi waɗan en yajende kala ko mbaɗɗen e banggue diine o wonan en yawre Allah kadi waɗan en nden ko banggueji ɗi fo ha message o wawa nadde nder ɓesguji ɗi foof eyyi min kam caggal yettude Allah kadi e julde nelaɗo mo jaam e kise goni e mum e duwonade kadi seeremɓe meɗen foof e musidɗo meɗen mullay min ko mbiyanmami tan de duuɓi kalɗale mbiɗa jarata ko duuɓi capantati e nayyi capantati e nayyi jonoon mbiɗa namdima an ɓe jontideɗa to meɗen ga woni to Fuutaji men suwa ko Fuuta Mauritanie walla Sénégal walla Mali ɓen ɗon ɓe jintideɗa woni kiƴiraɓe mabɓe est ce que aɗa yiiya mabɓe hono nde ɗo yiyande woni rewde sunnalo mata aɗa yii ɗum e mabɓe walla jiyata tan koye mawɓe eyyi ɗon kadi mbiɗa yiɗɗon andude to banggue meɗen ga tawi aɗa yiiya yontande ɓe jontitanaɓe tawi aɗa yiiya hen yiyande sunna nde ɓe goone dow mum walla ala ene jogui yiyande wonde tan nde ɓe ganduɗa ko nden ɓe gaduri eyyi so ɗum ɓenni minne kadi oɗo saaha komi gartuɗo ga foftere ga e leydi Sénégal mbiɗa ɗo e Fouta Tor to wiyete wuuro Molo e mbiɗa ñaagui on duwaw ga kam ko capital Soufiyankoɓe ɗo kadi hay messuji ɗini ojoji ɗiɗo ɗi mbaɗanmi gam tan añde wodana jomum en jiirimi walla wooda tan ko mbi kam ɗum waɗi so mbiɗa waɗa ojoji ɗi momi woɗɗi to ɓesgam seeɗa so ɗum ala tan a wood ko kadi ko jomum en mbi o de ko ni artiri walla o ko ɗum ɗo ko ɗum waɗi tan e gueɗe kewɗe mbiɗa renti to banggue galleji men ɗiga
e on calminama on juuram o ñaagi duwaw yo Allah hokken hirde jom. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Oustaz Khalidou Ba, salminam no fiya juuram waltanam ñaganam Allah mojer e minen ga alhamdulillah min calli mashallah e namdal mangal min seelaba ngoppumi ton be e mo ngoppum e wonbe do kadi do en mashallah hol wonbe hen sunniyan ko wala hen kadi mo ngana sunniyan ko me min daawo ngadirim dum gam koy korejam e seelabam parce que daawo gile seelabam kam gandunomi kal o joomu kedi men nafta ko faati sunna en sade mabbe mum neldandum alhamdulillah woni mabbe laddi do min kawri min gandundir ngoni hen sunniyan ko kadi ko grasa o joji di kadi neldami de hidaye joomiral subhanahu wa ta'ala wadan joomum dum non kadi ko yettere Allah no feew e ton kadi murtani kadi holmo mo gandumi ton holmo jog gidirabam woni hen sunniyan ko woni hen gona sunniyan ko en fait ko fecci tan no pamirta ko fecci tan pecceran be ko sunniyan ko be gona sunniyan ko be ko non tan kono de nduno kambe fof kadi nabe gonata sunniyan ko be amin ya rabbal alamin e cerlom cerlom la salminama weltinama so dum beddi kadi den jogi namdal gongal ton to ngurda leydi almagne ko leydi de ganduda wona asli tan l'islam ko alhamdulillah jino yaaji hande mabbe tuubi joni bi de namdi to bangi laamu ngu mate kambe be jogi koyngal to bangi jinega ta be jogi no be do wirtu dum ko be jamirto yimbe mad wala ko be kadata walla ko wayno magol jumaajen ko kambe jogi plan ko nandi hen mate tan juude mabbe nanay e diide he e sabino e Oustaz Khalidou a joni a salminama lawol gongol e ko faati kam mahde jamaajen dum non il faut ngadda kayit ko mairie laamu jungum mum nen hen sabu ko boda waddi fof il faut njaaton kayit wor ke bi cinnit kam ndokkat accord e wa après non sawi kam gedde ma fof ni timmi ala jogi moyen ko mahirte tout ça dum non kam ala problème kayit tan jaata pena ma jamama mais non kam machallah do kam sayi tan kam ko gongo en hewi jamaaji kam machallah minen wuroto min gondo machallah en wadi jama africain ji nendo ganiyeji jama marokeji machallah nendo jama turkinabe kam machallah jamaaji mu en kam kalata ko ni kewi nendo jama sirnabe nendo machallah kay jamaaji kay machallah kam nendo sey tan kam ko halde gongo jamaaji hewi nendo kam machallah sana kam ko faati noddinali di ada way noddina der jama o ko microbe badate bada der dum do voix on fort kon yaltata bowal hada tanko der e a part ça kam ko dum non tan jimi kam ala droit darade bowal afrique non darat no noddirta sauto yalto bowal dum non kambe be kadi dum don men der jama o ada way noddirta sauto fort taw kadi ko der jama o hadat yaltata bowal e ko heddi ko kam mi yani hen kam tiadel e minani kadi leydi almagne ene heewi turkinaabe kadi bidi jogino kadi musibbe be gondunomi gabon ji hino turki e ben ko suniyan ko be gummi ko gabon ji to be bi non be to turkinaabe ko buri en heewde diine mumen way ko diine sufiyan ko be ni e be desi certude sunna tan woni mo ganda gandaado be certude be jogi ngadin goddo to bangi diine dum do kadi mate turkinaabe wombe to ko ko non mbadi wadi tan ko laabi wala kambe ko be sunniyan ko be tan ey oustaz Khalidou a salminam lawol gongol ey kambe kam hay se be certe men kam wana no feewi kam par kam me courage men dina mbadani su njuli tan merta teker ranere tan njodo tan yettide daade dum kam min mi yani mab parce que hay turki mo woni ton woni turki me mi yani kadi dum don heddi non ne wodi façon tan ne be certe men kam seeda kam ko ko kewmi yiide hay dum heewani sana sum simbe ngayni julde joni goor kedd tiagal wi Allahumma anta salam taw daana dow après julde nelad sallallahu alayhi wasallam wala ay julde nelad sallallahu alayhi wasallam wala su imam noddini ngummo don be mbada salatu mbi mako dum do sunna jomo ngummo njul mbad don darde nafla don so pari après njul en tout cas hay se certe kam men sunniyan ko be wanan fee kam par enen e courage men di no mbadirat ni kam mi yani kam be baddum assalamu alaikum alayhi wa ar sunni wa sufi baddano celli imara tampere modu mashallah cerno mullahi bal wallahi o djojma di fo mashallah di ke mashallah mi odo o djotan kala ko di fayit ko mi da diine adu to ke tumuranki wati to ke tumuranki
ya ko biida kede ko rewde juldo tan hono ma ala haale mudum e ko wodani e ko wodi e ko wodani fof ala wade mudum kede biida kede da'wa ala wade da'wa taw hikma non yu al hikmatu dallatul mu'minu aynama wajadaha wa akhazaha e mi chalmini ma mi juri ma mo godo o jor kam ma sha Allah o do o jor tan kala ma sha Allah ko wadi fayida do ko ma sha Allah hadi ko wadi fayida fi e barakallahu fi lafi wonno ne kala de tan biida hankar ko julbe al kala da tan ko ko hore ma kala da al hal de hono ma en do jonne biida ne julbe ne tan ma sha Allah min fo kam min nati en alhamdulillah e mari ko julbe kalduda ma biida juldo hono ma fotal halde mudum e ko wodi e ko wodani e barakallahu fi lafi fi o do waji kam e ko ene wombe do den tan do fo ndendi dum ma sha Allah kala kan haale go nedda tan haade juldo hono mudum do jew halde mudum ko wodi ko woppa ko wodani ko e barakallahu fi na fi ko e ustaz salminama juram eltnam nyaganam allo modere e min mi haldane horam gonnon ko e halde ustaz basum no posem question bot jabo e o kadmin ko julbe fuf kaldam e surtout ahlus sunna wal jamaa e wadda an hada wi ka juldo wadde mi ahlus sunna wadda fatan yaltinden hore ma firti wadde an gedema de wadde nibbi min kaldan non ko sunni yanko e wadde an sa yaltini an hoore ma firti wadde heftina way somani jam e o kadi bombo neddo kam mo jumuta ala neddo fof en jumo e kon haluji kalam di fof kongol go skaluji kalam di fof sayi ala ko kalimi en hay dara ko fi e o kongol gotol mi anda kanyum welma hen wala ko nden won ko kalim gongo tin wadde ko kalim ko fof kongol gotol mi way bonnidde ko kalim ko fof e o dum non wadde ala problem donc enen ngona masumen donc mo jumuta kadi ala ay dum non wadde pamere non tan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh al khiwar bayna sunna wa sufi ma sha Allah emission wadi faiz no feew no feew no feew no feew cherno basum salminam abeltnam emission wadi faiz en tabino aussi grand frère mère moulay assalminam feew abeltnam nyaagaram wala modjet emission wadi faiz no feew no feew vraiment tes paroles ont été sages quoi way assalamu alaykum merci beaucoup emission ngadi bani en soxla ma sha Allah assalamu alaykum cheikh moulay mbadar seydi batam permi day wallahi wallahi ma sha Allah e ko non tan alma wad fayit e ko takam wi de ma tan nan ga ne bida julbe de tan be de nga do nga da wayalti de min julugo e wonde ko min julbe kam no wayalti de min hen ya amma ko sunni en ko min non on bi ko min ko sunni ko parce que dum baddo den tati al hiwar sunna wa sufia be de ko min ko sunni ko sufia ko e dum no barakallahu fina fik gote men tan fofu yo tinno tan halde ko woni goddo wasa halde e ko wonani goddo hasi kal kala hal kam ko woni makko mbasa fifndade e ko alay makko kal neddo bawdo halde sa filti kam halakam hal ko woni makko kam mbasa fifndade e makko dum ke odo conseil mum nokkuda do ko bima barakallahu fina fik ene fo ndendi puter e jonami namdal e ma hotto gonda e alma e hotto gonda e alma ko minik gonda wala ko dortmund wala ko vesbourg wala ko salka wala ko to gonda alma e dum nan mom sen mom jour mom seydi bal e ustaza barakallahu fik e weltanam e ko adi fof tan min kam vraiment mi wawa nanude neddo mi wawa yaltinde neddo e o sabu dino ko dini jomiral subhanahu wa ta'ala e dum non wadde kam en nanata en jaltinta e en bawa nanude en bawa yaltinte ew heddi non kam no mbirma min tan ew ko namdi da ko non taw ko to ngoni do e almani ko holton min ngoni ko hanover ngoni assalamu alaykum wa rahmatullah almudo baynas asalmina ma juram andal vraiment ko ko wiere ko tan anti ci amnesique wala ko wiere ko kiwo yeradi mum an nyana fo adana ara do en gilodana dangal do dingral anani dem nga halama ko gor ko ada wurta e muhammadul abdul wahab tan anani ala halay mum ko wodani ada halay mum ko wodani e pi hande mulay hal do hunde gor ngona wi dum ko ni julu fodi dum do han vraiment ada hawni de wala an kama yejiti ko gonda do dingral gal ko kalta do muhammad abdul wahab ko kalta ibnu taymiyo ko te ko kala hal tan ko welma dum foko yidde bonnidde jowumen tan jona dara hanki hay hanki ti a poser une question ici namdare hol ko soknom min kay min jamma bi mame an cheikh mono kadim nakay soknom hol ko sokidum taal hol ko sokidum bolandi kam ko sokra ko wana dum ibnu taymi sokra dum kam bar yanana dum a 100% adani te adani anan ti kadi soklar ko yimen garta hen adani ko sokra donc non tan
kiwo yeradi mum quoi ay kudum neddo sada bonnita worbe yo raw an yow autour de toi d'abord quoi ko defandata ko jewa dum assalamu alaykum assalamu alaykum cherno muxta cherno odo mullay mbadatam fete modou machallah ay barakallahu fina fi wallahi jaram ay man bi dan kama wananu da wayaltin an kama jida hiddibe ko wiobe kalka wana wala sunniya tan ka kafir an kama alhamdulillahi rabbil alamin ala dandime dido ko dido haluci an kama andi kama wananu dino din allah so de benni anovro mo kala do anovro holon raison mo woni der alma ko holon raison mo woni alma wa tampere barakallahu fina fiki ya alhukum ina fodo tinorde ke alhukum ke fandinde e ko gonne dow mudum ya alhukum en yidde ngala sallallahu alaihi wasallam alhukum en tabbidi allah subhanahu wa ta'ala tabbitina ngala sallallahu alaihi wasallam lakere hukum en ke fandinde dum ya alhukum en ke judde gurdam hukum en judde ngurdam e battane moj ya alhukum en judde ngurdam e battane moj alhukum en fandinde ke sukab alhukum en fandinde e ko gonne dow mudum ko alhukum en fandinde ya alhukum en fandinde yo warmin e islam alakum min wandi djul wara min kede din wara min alislam barakallahu fina wa fik ma da kam bida wa nanu da wayaltin an kam muji an kam mashallah barakallahu fina wa fik okay ay po mashallah alhamdulillah kadi sai kam ko dum do welma tan wurngo nokko mo mashallah ne hewi jamaaji mo biiru maam ni ko non ko region ko Niedersachsen mais mashallah mom kadi wonno turkina bi nen do mashallah kadi em jigi dole do machallah en fi mais kam alhamdulillah kam vraiment kam jamaaji nan do sabu nelat sallallahu alaihi wasallam halin wi dino ala furiyata tako donc dum wonen puddim yide en machallah partout nen don hay bibbe leedi matti tuubde na ngare dino dum non jatten allah no fi ternajo salminam lawal gongol e perfilmo kam mi faman inde wonde hende kanko molana jimi do men da non to jeftar men da tijani men da eo ko njimi beedi den tan bon wana kam deba men kam temo ko namdida ko wana e temo je me ala problem Hanover ko Niedersachsen je eo kam temo e lembi no ko fate namde en gel baade non extra e ka dawudi en bi amin jazakallahu khair assalamu alaykum wa rahmatullah mulay kanyum kam ko ko andani dum kam d'après les statistiques meme la majorité des musulmans wonbe do yene europe c'est des sunnites quoi quand même pour rehaude hedro non ko mazhabaji di tan certato quoi mazhabaji eden gandi kadi tous les mazhab la calte di kambe fo ko c'est des mazhab sunnites quoi ehlus sunna wal jamaa quoi di do kay sai tariqaji di ko remen toran umura de gayene adani adi do en keur serigne bamba wala galle tarati tatataen ko yimbe men be tan kadi men garat nga dor dum mais quand même l'islam ici en europe comme comme majorité en comme c'est des sunnites quoi alandi di khurafatu di men todi et puis kadi won ko heewi kadi nanen haale ton dum do kam neddo ha ngetaake ni hokeraake kani ga suusa hal dum do e won jamaaji ga dum kam ti nora même pas le das de le faire même wala yim ngayna jultan gonade wulla wala dum do en non ça y a pas ça dum ko afrique les conneries là et puis ces mensonges là dum do hol bal hal dum do en anani dum astaghfirullah assalamu alaykum wa rahmatullah musiddu adan ko tub ko mbel ko avant de parler il faut tourner sa langue 10 fois dans sa bouche quoi arma hal ala foti yirlude demgal ma labi sappo der hunu ko ma quoi anani eden kalde me eden poti respectundirde kam widem min hakilam koko posta min kam hakilam koko posta an kam an biuda yi allah o kam min kam anda sa hakilam koko posta wala hakilam koko juda anani ko peut-être c'est une erreur pour ça ko waddo ko c'est un entrevue tan so wana dars en wana goddum quoi ala mu jumara mais a cause de ça rana gilama ko ko posta wana non quoi ewa salminama juram ni comme ce bidian ke bi kam hakilam ko ko posta vraiment mi en hauni sedda tan anani bido kala ko cheikh ahmed tijani hali kadi men jabi dum en deja hakilam subhanallah mi salminama juram et puis bonne nuit mbal jam eh cerno mamu so ah to hakino ko posta kala kam eh mulle ko de ko emission ko dars ngona dars ngi ko interview tan dum ke yani hor may dum ken wiibe aburti o usman basum ko namdi dum do kon wiibe eska miidi nangudi la wala na miidi yaade wiibe na miidi yaade seram ben dum ke dara wana dum ke wana dars wa in dars qala allah qala rasul wa adlu ahew
après mi ngi ko halal ko du won dars dem na ko interview tan mi ngi ko interview ko neddo mo tan o do koy bi dum question ngi min ke min horam so mi wadi mo question goto boccita ko question goto so mi wadi mo bub o boccita ko ni dum ke wona dars dum bi na sayyid fam din mo ko a jabata rawde les a wada vocal ma les ay mi and hankata ana yidi famdu hunde mi famin ma ton ga muhtar di nan gani heewi ni heewtille ga muhtar di nan doga di heewtille ya les mi and mi watta vocal kam ko kam sa ari nati privi am kam mi ando yidi famdu on saha mi fami wada ma demontrer mi famin ma du pièce par pièce après on saha pama quoi ga après on saha basically himi ma ma ya wada di tarbiyu après on saha bada tarbiyu non kebe da famde ko jorno famin dam ko inshallah ya mi sandu mam seydi so Assalamu alaikum warahmatullahi alhiwar sunna wa sufi jamhira min chilike god baso alhamdulillah ay ustaz bal mulay bal bada alhamdulillah vraiment yow tare monde wadi fayda no feew feew wallah salaw mi wono question am ko na vere bida jamaa tablise sunne ko est ce ko akila goto ni jogi wala wayna holli tan en ada odon jaltano 3 jours en odon ja o rombal bo wala ko wala non lam dalam ko est ce allo sunna e jama tablis est ce fo goto wala non na réponse e question am ko assalamu alaykum warahmatullah ay ustaz yaltanam ay ko jimmi tan be dan dem hen seeda abdullahi wasi'a leedi alla dina yaaji te alla wi ko yen jirlo hen wonande jogi de moyena di dir laade pour fiit jirlo da leendi kat neddo kalto nan ja jamma ko don ewa sinno ko saga kam yi tar wayta kon sa yi men njalta tan taw ko e leedel mu en ya quelque chose ewa heddi non kam e danugal gedi didi nen hen ay sa perdi khaliso kam jeewa danji hakkilo wala danya gandangal kam c'est très important ay sab ma wor gonda afrique wor kaalon dum ngaraan biya meedi yiti ew heddi min horam den num soyaade num soya yaltude murtande ci kanongo murtan tan woti ci kanongo murtan faddi aduna fof men jaltumde ngandum vraiment de keto wana gotu ew nyaago den tan kam yo allah subhanahu wa taala tabitin men e sunna nelaad sallallahu alaihi wasallam kado hollu men gonga de wani hen ew heddi kat nedda kalko kalnada ko natani no furma djigi hakki droit wiide ana famani sab allah subhanahu wa taala haldar kadi ko djom hakkilaji ya ulil albab ew neddo enen foyden djigi hakkilaji ana dando pular kaldame mako pular kaldjen sen kaldi tanen pamundirat mom sen kaldi hala normal tanen pamundirat miyan fu kadwa kada hala do hala kom famta awawa halde demgal mom pular kalta pular kalam donc sen kaldi en payidum tane e table e ko leri addini kam ko leri mi addini ko leri tan en pamundira so wonti kay an ka jiddo famte ewo heddi non kam ko dum tan nedda kam waawi den and fof ewo andat do randa de dada e wiide non andi fof kam dum gongo dum kam ko virus yalla dandu men nana o do virus kon kam machallah kam ko nedda ala men ko natane nopi men ken pamal fu min bi halum holto faydum ya dam men dalil e ustaz abu wallahi barakallahu fik weltanam e musidde mutsiki ko an buri andem kon kam julde kam en haani rentaade kam surtout halde odo gando yimbe fofin irli gandal mum ko neddo jiddu diine kadi darinide sunna nelaad sallallahu alaihi wasallam sab sa yimen kale mako mujji tan sab ko mujji ko wadan non ko dum wondo dum tagi yimen kale mako mujji en cetto non ko mujji e so wonti non anad arad yiddi tulminde mo tulminde tew mako walla tulminde jiijam mako se allah harmini de do gede tede do gede julen haani renaade dum anani rewde dum do julde tan kullul muslim ala al muslim haram anani damuhu wa maluhu wa irduhu anani julen foti renaade de do gede kono neddo ganda ada haale musartan haluji dum do kam vraiment neddo en haani tuubde hen dum tagi jimo o wima katabtu wa qad ayqantu yawma kitabati bi anna yati tafna wa yabqa kitabuha fa in amilat khayran satujza bi mislihi wa in amilat sharran alayya hisabuha oyo windi om yenana jungu winnugo koko mayat sabu kanko ko mayo anani te ko windi koko do heddoto anani o yima fa ina amilat khayran satujza bi mislihi so wadi ko modji so yi ko tawyo dum wayna amilat sharra alayya hisabuha so kadi windi ko boni so yi ko hisabte dum tagi wadde neddo kalkada haale neddo ko moj
ko ganduda e makko ko mbawda andude makko ko mojji hal mbada tri attention dentoda adan sino sa yi sa maidi ko do heddoto bindima ko kalta e mum bindama e dum doji ma fu ko do heddoto sabu danger gonne heno kadi kalno janga kadi bakkato so beedim ka bindante adrewe nedda adrewe jiji mum adi yarada tonyo dum do wana gede julde na hani rentade de do gede Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa hiwar bayna sunna wa sufiya hayyakumullahu jami'an wa baraka fikum dental on fon chalna mai kubal ko non on nyagna ma Allah mojere on dabbam kadi ya fuya wayru min dental ngal en chalni do min do ustaz mullahi bal e dombay so musa demba chairman jalil cheikh cheikh jalil Suleiman Racine Bassoum on fon chalna mai kubal mullahi bal chairman aweltanam emission wadi fayit Mashallah namde de njubbi jabuji de njubbi wallahi jeyit mashallah alhamdulillah fi wadi fayit wandabe ma fo chalmina dangal wonbe ron min chalmini dumen chalmini entourage chalmini hoddibe heedibe dental jamamon kam fo chalna mai kubal mo marto o jogodo yidi haldude o do nyasiangi sed inshallah assalamu alaikum wa rahmatullah alhiwar bayna sunna wa sufiya min calmini on min dara jamon fi namno tay ko jamon ton en calmini be Allah ardini dental ngal en calmini Cheikh Mukhtar Lien Oustaz Bassouma weltanama kadi no feewi bandiraɓe mbini tan wayino woowi waade ni machallah en beltanima kadi invité de jour mais hande oɗo Oustaz Moulay Ball anna weltanama kadi haala ka rewi lawol namde ɗe juɓɓi kadi gandal heɓama hen no kewɗen wiidi tan oɗo émission kam wallahi hay sonno ko gandodiral ngal tan humpita wongo hen gotal ene heewi importa wallahi haalaka noon ko fofo andete hen andat hen gandodira hen e yimɓe woni fo anda goɗɗo on to jeeya e to woni ene duuɓi ɗi yarata anda hen diina muɗum vraiment ɗum ɗo kadi waɗi importa min beltanima tan mi waya jokku golle yo Allah ñibne sunna he machallah ka cuko tokose kadi dariɗe kadi min kam mbiɗa keɗo wojoji ma toujours mbima kadi ojoji oustaz kadi tafsir jiggu oustaz jiggu mo ɗi gaddata ɗi kadi hamin wima ya tinno kadi saaha fo so dañama kam suba fo jippinan min par ce que minen hamin kettoɗi no feewi koye hettotoɓe ɗi min jeeya kadi hamin jogui yowitiɓe amin kadi hande oɗo saaha ñande fo ene namnomin waɗa saaha ɗi mbayri a wayri no jippinde ɗiɗo henna seeɗa inchallah min kam ɗum tan jinnomi ɓeydude hen ganda kam ojoji tafsir on ɗon ceernajo jiggo vraiment ene hette kadi emin jogui yowitiɓe hen inchallah jarama Seydi Ball yo Allah yoɓe moƴƴere a weltanama no feewi ko tengtinde tan kalɗa ko Moustapha Gueye oɗo wallahi ko gando mawɗo ko suufiyanke eyyi ko suufiyanke kam kono noon kam gandal kam tawi gandal kam affaire diina o faate histoire ko nandi hen ko neɗɗo bittuɗo ko joguiɗo gandal kadi ɗum yimɓeɓe ne kumpiti ɗum min kam wonno ko keɗotonoɗomo guila ɓooyi guila mbiɗa famɗi min komi mbawnoɗo heɗade min kam mi ɓoyani ko gandumi ko suufiyanke wallah ne andi ɓoyani ko gandumi ɗum no feewi koye duuɓi cakkitiɗi he tan kono nden kam min cikkannomi ko sunniyanke 100% min kam nden ko ɗum cikkannomi kono wonno komi keɗotonoɗo bandaji makko guila e radio ha e télé on saaha kadi minen nden mawludaji ɗo mbinomi ɗo joni mawluda kam nden min ko toon tan jahani kadi so yeehi kanko mawluda affaire sira nelaɗo ɗum tan o haalata mawluda makko kam tan jimi hewani no mawludaji goɗɗi ɗi mbayata ni kamɓe kam mawluda makko ko haalde tan ko fatinani nden ko on saaha ko noon tan wayanno wallahi mi wayri kam yaade mawludaji mabɓe so Allah kono kam no mbiɗa ni ko gando kam mo ganduɗa joguiɗo gandal kam no feewi no feewi no feewi hande kam tawi ko suufiyankoɓe kam mbaɗono makko jogade gandal ɗo no Sénégal min wiyani ala de kono min kam mi anda ko kanko ɓuurmi andude tawi ko haalde gonga ko gando kam ko gando tigui te koye ñaasi hen kay ko ñaasi hen tigui salminama weltanama yo Allah waɗan en jaam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu hiwar bayna sunna wa sufiya on calminama onon fo potirɗen kuɓal guila afaran ha kodde on mbiyam barakallahu fina wa fikum ahsanallahu ileykum jamian Dombay Seydi Sow salminama a weltanama moƴƴere Allah ma min noon Dombay vraiment min ko kaldata e oɗo ko kaldata e oɗo ko tan aɗa bonna halluji ma baɗɗi falertene makko vraiment musimi quoi kaldata e makko tan aɗa bonna halluji ma baɗɗi fayde musimi oɗo mi wiyatani jaltinima goppemo e dental he kono noon bon ene waɗi hundeji wajiɓe ene kasa ɗum ɗo à chaque fois e wone yimɓe kono kebbino téléphone a yimɓe tan o jom
min jidannomi ko so ari o renda yimbe yewtere so yidi taw jidani mi fimde o renda yimbe yewtere o haldo min ay ko haldo ko joni wonde mullahi bal ko hali ko fo ko odo ojo goro wadi hen fayida e ko odo ojo goro hali hen e ko heddi ko fo halmo dum do joto ko firti firti tan ko maram mullahi bal hali ko ganda ko bon generalize mullahi bal ko hali ko mullahi bal gilo commencement ha fin halande ko ala fayida mullahi bal min bidaya ila nihaya ha do yartedo ojoji di fo mi hedima di 1 par 1 hadi ngasi e ma sha Allah alhamdulillah fo yubbi wadi fayde fewi donc so ayo subtima hen ko odo hali ko tan gelel gorelo yugo dum do muj firti ko odo koko dendi wi ko tan moxtar li wina do heccanki wande kanko sanamu hebbin telephone ayi ojo kadi woni men kaasa dum min non kam bon vraiment mi wera yo yaltini kono non bon yo won yo won mutawada o famdire yimbe be yo yankino o halde yimbe be kadi o hala ko deejara hakkilaji e wonde sa yidi andude dum do ma ngara de nala sallam neddo ummo hono waddo ngelo mum yaha des jours aray mudum namdo question soppino namdo question halne question ummo ya haaji mudum fami so telephone so hawrno telephone hande kala neddo tolni hande namdi o jabordum ya haaji mudum andu min hande sunniyan ko be jogidon do ha saudu ha khalis leedel kharijan kala hen namdal tokulda do kala alman mo nodduda do wala mufti mo nodduda do namdal dum jabato ma namdal ma ko telephone tebe jogi ko selli be do jogi ko fibi ha tili wa kayfa kambe jogi be ko be jogi ko e wonde sa yidi andu dum do ma ngara ko foda mi halan ma ni dum do holmo ala haaju ko fontodo ko be jogi do ko hol tokulde ko be jogi ko ga sagan ha fonodo ya akhi musido maulana mi anda ko num biermani maulana baynya solo maulana ibrahima tino wonde bande en julbe enen foken julbe enen dendi dental gal aywa respect yimbe be bon kala ko ganda ko hakkile na jaba dum e halan yimbe be halda yimbe be e sifa mo ganda ko sifa ma'rufa sifa gandar ma fami aywa kadi kalna yimbe ko natta koy men fami hay gor zaman hande do yardo hay gor on ba burde hay gor on ba detournude detournobe den e taado ngol be detournam ko heddi hande ala fo bawden detournude hor tampino koy mo dum non halde yimbe be ko hakkile way jaggude yimbe be kalde ma ko hakkile way jaggude so yidi tawen jidaani simde kalden pamudiren gonden e dingiral he gore men fo nafa goddo min kam mi yaane mo nafa mi yaani nafoore ummoronde e mon onon baade ko jogida ko jogida mi yaane ma nafoore ina wawi non an naftorda yibbe be kono mi yaane ma nafoore an barakallahu fiina wa fiikum non fo celnama e kubal on nyaagam yafu assalamu alaykum wa rahmatullahi alhiwar bayna sunna wa sufi ngarti lawol gongol ustaz mo jaggumi do numero mo murtani 3020 weltanam medisik abou sode ko weltare tan hala ma he kadi no way wonde gonga kadi sellude ni ko gonga celludo kalanda o do men da ko buga bay wiete men da ko halni mo go men da simo hedo o joji ma di wal kono ko gonga labdo biido cer ha tengto kalda do elaz mustafa ji wallahi halni mo gonga on kay en mediare gammu mako goto kawlak kam biata gammu war kanko he wadde dum on sa o jodi o halana nyande no ko de o halnibe ko heewi nyande hene affaire bay min kam bide joni bide huccite he affaire bay min den wadi sa minen kam min goddo dirani diwal parce que min nenam puro mabbe jeya to wiete sed kam ko wadandi ko to no jeya sed en tiaren en nana hedde guramin to won sa min wadi no duubi den min goni sukabe den minen kam mawluda mabbe ne tan min jahal mawluda ne min kam mi meeda yaade mawluda e gure saraje ko ton tan jahani min mawlude foko ton jahanni kadi ko mi kedaton ko gando kam mo ganduda no biidaani biidaandi kam wona kan o do kam wona kan ko daddi mustafa ge e kayimi fo ne gandi gandal mum te ko namida mo don ko kadi so namimo dum elhas mustafa ge inshallah ko faate ibnu taymiya ma halal mo hen kadi ko buri ko kalanda mo do en ko heddoto ko jabo wallahu salu dum non la weltanama verema ko tengtitan halama kada weltana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa hiwar bayna sunna wa sufiya on calminama onon fo no posido no kubal on ñaganama Allah moƴƴere ko wona ɗum ko ahabu maulana baynas a salminama a weltanama mbimi jinmi wiɗama albani mouhammed nas dini albani aɗa andi mustapha gueye elhaj mustapha gueye gonannoɗo radio sénégal nden
Alhaji Mustafa Gueye gonanodo Radio Senegal den ko Almudo Baye Niass kanko Baye Niass cangginiri mo jungo mum an mbede yanana Baye Niass cangginanima an mbede yanana do jomam Baye Niass cangginanima an nan kasa Almudo Baye Niass cangginma kono an Baye Niass cangin Mustafa Gueye ko Baye Niass cangginiri dum jungo mum afani Baye Niass cangin Alhaji Mustafa Gueye min kalo do min halan maadu Mustafa Gueye hande na joodi Dakar do wete Isindokh Gueye Way afami jama mum nan don itan fo lewru korka wada tafsir ne bayran mi de sa namdi mom o halan mako Baye Niass janginim kadi mbede jogi hen preuve labdo mi halde makko mine makko min joddi min kaldi kono namdo mo kango Mustafa Gueye mbede yanana kanko dadma mbede yanana no jandiraami ko mayuni kanko dadi hay janginno mo dum mbede yanana dum kono namdo mo kanko Mustafa Gueye biirma mo ko tijaniyan ko Almudo Baye Niass kono namdo mo holi Alibay hol mo woni Mohamed Nass Dini Albani namdo Mustafa Gueye Almudo Baye Niass hol gondo Mohamed Nass Dini Albani eyi kanko Mustafa Gueye o mo irri Albani gandal ngal jogingal Albani ko liggani hadisaji nabi sallallahu alaihi wasallam ko kanko o mo irri dum o mo andi dum saha fu o mo dalinoro hadisaji Albani donc dum woni bimaami nane an ada famdi pour wide ada bonnita Albani wala ada wi Albani ko ni wala wi Albani ko na ala an famdiri dum mbede yanana Mustafa Gueye heba nanal dum mbede yanana duubi temdere sa jengi tiagal hande duubi temdere heftora ko Mustafa Gueye fani wonde fasiha wonde baligh donc an sa woni ada hala Albani wonande gandudo kay wonande paamo mo nandane am paamo ina andi karta do ko bolle puy dum mbede yanana dum tinno sala wayi hebde numero Mustafa Gueye wala andi gandudo Mustafa Gueye namdo bele Mustafa Gueye ina andi Albani Mustafa Gueye ne jangi defte Albani ina dalinoro Albani ina dalinoro hadisaji Albani dum ko mino halan madum te Mustafa Gueye mbiyam do ko Alhaji Ibrahim Niass jenginim afami um non barakallahu fikum jami'an حياكم الله جميعا واحسن اليكم جميعا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته